الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد بندرابي جلبة تدوبة مجوبة tijjiɓe horde ñande arafa on calminama on juulama on mantama on juurama on mantama on calminama salminago yimɓe aljanna assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika lak labbayk innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak ndeysaan nena bandam ɗeɗo ñalawmaji ɗiɗo ñalawmaji moƴƴi mbiyan la ilaha illa allah وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير كبنا جنتاد الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر كن اسمع لو إن دالي هند وانا درس الصديق هند درس منك هيو جولد تاسكي هيو ولدت hayo dandam hayo bandam hayo jawdi hayo chomci hayo kange e kalis mbayla baba ali aha ali baba rewbe cudo sukabe koltine jinnabe beltine miskino sakke ali yatima yurme mayrado yurme o holtine o sodane jawdi yimbe fo belto be urnondira be bucondira be beldira bandirabe julde hayo julde hayo juuriyade nenam bandam ƴetta otoji ɗum ɗo ko bisuji ɗum ɗo ko kange ɗum ɗo ko kalis ɗum ɗo ko kosam ɗum ɗo ko mara ɗum ɗo ko diliwin ha beltina jinnaɗo hayo samba yelam arti so arti ñamane joɓe yimɓe kaara yimɓe kolta o wiya hayyo samba yelam aha wona biyeteɗo horo woni o nelani o neldani wona western union wona whatsapp wona monogram o wayrama nanede kanko o téléphone tani so ari kadi ɓerde makko ne haaɗi golle makko jooɗani an a wiyatake hayyo bandiraɓe sehilaɓe enam hayyo denɗam ñooñ o wima paw denɗam ɓuuri denɗe denɗam samba diallo denɗam ene jogii jallaba Maroc sa jangama ɓorɗa jallaba ka denɗam ne jogui ɗum eynam mbeɗa jogui denɗiraɗo Samba Diallo so jawdi ndi hawima reeduma heewi ndiyam kosam jinjeer gertoɗe ñoraɗe les poulettes sa tampi jahato denɗam o pikkirma Samba Diallo woro bandiraɓe julɓe tinne jaafoɗe kam hande ko julde tinne jaafoɗe ƴewmi haalama Samba Diallo tinno sa dañi probléme aji ka Allah kam mi haala denɗam joguiɗo pikkiraji o pikkirma ha reedu ndu samora tinno e koye won tinnoɗe e koye mon bandiraɓe kan hanɓe kaɓe jaljalɓe julde ari en mbi hayyo oɗon jarro oɗon jaafa oɗon ɗacca hakke kono moƴƴuɓe oɗon jiɗa oɗon kursina oɗon noba oɗon mbaɗa aimé et amour et je vous aime tous aha ceerno Ousmane sa joguima bandiraɓe waaɓe no ɓeɗo beltoɗa aɗa jogui bandiraɓe sa heyɗi ɓe ñambinma sa holi ɓe koltinma sa huli ɓe cuusnuma sa banki ɓe bankirma sa ñewi ɓe juuroma sa mayi ɓe ubbuma ɓe mbi yo Allah yurmomo yafoma poɗɗa wiide alhamdulillah alhamdulillahi alladi hadana li hadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah wi alhamdulillah bil islam jogade bandiraɓe an a jibinani hoorema koye galle jibinɗa koye leñol aha koye wuro ko nafar ma ko a wawa nafde ɗum wuro ɗum no nangtoye bande en gurtina enɗam ma ɓiɓɓe ɗiɗo ali mbaddi hen goto ko ɓi Fadima goɗɗo wona ɓi Fadima mo yummum wona Fadimata bintu rasulullah sallah sallam o wi mawñi ko walla miñi ko an heɗomi haalama ko an ɓurimi ummo galle ma ngara salmindimi jafnoɗa kam saabu an ɓurimi la ilaha illallah muhammadou rasulullah ummiɗo galle mum o weldita keyni ko o weldita dendi ko o weldita bandi ko kanko ɓuuri bandiraɓe sehilaɓe eɓe beddoma kaaƴe aɗa weddoɓe fleur e kalis e kanŋe bandiraɓe sehilaɓe araɓe mbi alqulubu majluba ala hubbi man yuhsina ilayha
on beddinoma hayre sa weddimama mo fleur a beldiron a rokkimo jawdi enveloppe bandiraɓe sehilaɓe ene wayla ɓerɗe sa rokkineɗo enveloppe gonton sehilaɓe bandiraɓe seeɗa julde kadi kollen Allah e karay siragal men e moƴƴere men e teyre men e deere men e jondam men bandiraɓe seeɗa kiɗe ko Allah wi bandiraɓe julɓe aynam فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم لا إله إلا الله محمد رسول الله on mo ganduɗa aɗa faayi omo añma omo sikkiri c'est des préjugés kaari ko yiɗa kam omo liggo kam omo añimi ko hasidam ko seydani wima noon o wiyanima noon sa joddima mako on jewtidi a addori tahañ guerte walla ɓohe walla buy walla fleur walla temedere sa uguiya tawaneke ko miijirɗa ko fo wona gonko seydani inspirema ɗum seydani wahyuma ha taƴƴa bande taƴowo enɗam juurata balɗe jokkowo enɗam ene juurata balɗe bandiraɓe sehilaɓe on mo gañgu wone hakkude mon yo wayno giɗo mani ndeysan omo ulle ma noni ngulndi aɗa rokka mo ɓodde ñebbe e kodde e kosam e ndeysan namde ɗe salamat kande eɓe jogui kodde eɓe jogui kosam denɗirama wonani ko moƴƴuɓe mbeɗa jogui denɗiraɗo pikkirowo mbeɗa jogui denɗirawo coodo jallabuuji mbeɗa jogui denɗiraɗo joguiɗo les heures d'œuvre les guertoɗe ñoraɗe les poulets et les poulettes et les poisson au four denɗe ne jogui ɗum denɗam kadi ko moƴƴo so yima wima hayyo denɗam ndeysan yilo denɗiraɗo moƴƴi aha mbeɗa yiiɗi mbeɗa jogui adresse denɗiraɓe foof mi haalanma hoto ɓe goni sa yiiɗi rokkede sa yiiɗi teddinede jaaha to galle ñoɓe teddinma ɗum noon teddin bande en Allah teddinma on teddino juulɗo Allah teddinam on mo gañgo woni hakkude ma yo wonno guiɗo ma ni ndeysan o wasa wonde gañoma ndeysan hayyo julde ndeysan hayyo beltidde hayyo aɗa yiiɗi yaafede yaafo bande ala tuhibbun an yaghfira Allahu lakum oto wi mala gëna bon mala dàq sàcc mala gëna fen mala gëna ñaaw déedéet julli di koy bu mag bi du salon bi du njar bi du jinjeer bi du ditax bi jaamu yàlla la julli jaamu yàlla wali tukabbiru ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun ganaan la ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir ci julli comme que jaamu yàlla bu ci def loo xam ne neexul yàlla yaataa yumbe fecc sabar taasu la ilaha illa kañ la julli nekkat jaam mooy yàlla kañ la julli nekkat mooy yàlla julli da ngay kàbbar woor arafa ñaan yàlla na la nangul mbokki julli di julli mooy jullit du taasuk musique ak fecci wala hawla wala quwwata illa billah aha bandiraɓe sehilaɓe julde ko dewal Allah ñaagoɗen Allah yo rokku en horde arafa kono Samba Diallo ndeysan omon miijo comci omon miijo kuura omon miijo jawdi ala wona ɗum kontara lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanalu taqwa minkum ko kulal Allah ngal ndare kulen Allah ɓiɓɓe men ɓerno ko moƴƴi ɓe mbaɗata mees ɓe mbaɗata xeesal ɓe mbaɗata ko yurte ɓe mbaɗata ko reɗɗi mbaɗata ko yeyni ñaagoɗen yo Allah jaɓan en ñaagoɗen Allah yo dandu en e ɓesguji men to jeygol juulde ene weeli enen fof jalton pimmuyen hay rewɓe ɓe ganduɗa juulata ene jaaha pummoyde nena banne pummoya ma ñeset mo neveu ono fof pummoyen ma chéri pummoyen jalten mbaɗen retrouvaille rewɓe mbasa wadde lati mbasingeji ɓorne weeɓa ɓorne ko joguiɗa fof ɓorɗa ene fof jalten ndeysan labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wanni'mata laka walmulku la ilaha illa allah ndeysan eɗen jangto Allah koora sa dawi subaka ñande juulde mbasa haccirade sa hirsi ñaama hen nde so aɗa hirsa Samba Diallo mbiya bisimillah allahu akbar farmat dari caggal ma les enfants tête les hoɓɓe les hoddiɓe ndeysan ƴiƴam rufe ko saabi Allah waɗira ɗum bandiraɓe sehilaɓe ñaamen hen noosan hen kono tawne wonde needi wondane musique wondane bawɗi hoto taƴam junggo hoto helam hakke hoto waɗam ni arga e kumbam ala ɗum wattake e julde ko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar guiɗoma almoustapha sallah o ɓuurema fof ɓurɗo moƴƴude jikko o gare moƴƴinen jikkuji ɗi aynam bandiraɓe sehilaɓe ala tuhibbun yaghfira allahu lakum a yiiɗa yaafede mo yaafata ko yaafetake bandiraɓe julɓe bandiraɓe sehilaɓe aynam julde ko dewal Allah aynam
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمر ويفعلون ما يؤمرون غير ندن بس غوجي من اجيغول وانا ñane juule ñane cinéma yaare ñane musique wote ñane bal wote ala ñane ko ñam yettude Allah annabi so wanano annabi Ibrahima rokama jawdi hirsi afo foko jogonno hirsede ken jogonnobe hirsede e yurmede Allah dandi Ismail bandiraɓe sehilaaɓe o rokka jawdi ko ɗum waɗi enen kirsa ñande julde ko dewal Allah c'est des rites فصل لربك وانحر قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لله رب العالمين كرسمن وانا هبي أكم كوي بمك جنرال غندمي كوي بجني مبدد jarul puuxante yalla bugul kuy puuxante Allah yida bastorode Allah yida manto hore Allah yida mawni kinido ko dewal Allah kissede gertogal jogida kissa bocconde kissa mbewa kissa nagge kissa kala ko jogida kissa ko taqwa o ko wone bernde Allah jeewata bandirabe segilabe e nam enen fof ken ɓesɓe ken namditeɓe ɓesguji men bandiraɓe soyilaɓe ɓe ɓornima ko moƴƴi ɓe jeeyi ko moƴƴi mbasen jalkidde hay goto e oɗon jurla oɗon jaafo oɗon ɗacca hakke eyyi min jalti min jeehi min ñaltoyi jalta wona e ñohde ɓe mbiɗa joni joni on jarno jaam koɓe kirsi gertogal la ilaha illallah mbata baba galle neldali o neldi kay yimmiraɗo o ƴetti o mofti kalis o kanko ñiw waɗa julde foof o yaata Western Union tan o heɓa tan o waɗa e wakande makko ko ni de o sodan sukaɓe hen saji wonnaɓe gosi hen saji hoddiɓe dokkaɓe tew wallahi ko kalɗa ko gonga kono ko ñoore a ñaami tew makko a boorama soɓe ñaami gertogal ɓe ñaami poulet ɓe ñaami dak ɓe ñaami kankalewal ko wondima hen joni joni oɗon jalloɗo jaafo ala on ɗon contrat oɗon jalloɗo ñaafo maslaha o ala ko dutta hakkeji julɓe sa ñaami tew julɗo way kono ñamɗa ko tew neɗɗo mayɗo ni keɗe ko Allah wi bandiraɓe sehilaɓe ngari jalteɗen fof pummuyen hirsude noon kirse hadem rutade oɗo aya ko kirsa mawɗe kinare e ɓernde ma kirsa gañɗo e ɓernde ma kirsa min salon omo o addinani aɗan tan waya o jonani baba galle noon ko kilo tew o addi haydara o addani kalna yumma kalna sehil ma kalna bamma kalna kodirmo koyna joom galle ma koyna ƴew a surti hoore ma kamɓe ɓe garani eɓe kalama probléme aji mabɓe hoto haal probléme ma il y a beaucoup de problème so goto fof fini haalde probléme aji mum a wiyata alhamdulillah aɗa selli aɗa yiya aɗa nana aɗa nawa hoorema tarude aɗa ɓornama hoorema comci aɗa jogui Samba Diallo wonɓe ngala aɗa jogui ɓiɓe wonɓe ngala guiri wonɓe ngala noppi wonɓe ngala koyɗe aɗa jogui yetto Allah wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha sen konti nemaji Allah en mbawa limde aɗa ko wonma woytade kaari kontanimi kaari yiɗanimi kaari nobanimi o teddinanimi ko oto ɓuuri teddino ko oto ɓuuri yidde aɗa selli wallahi sino koye leeso hôpital gonɗa a wawa yaade dow wuuro jaafoɗon a woƴƴatake sala hoorema sa yi neɗɗo ne jambita tan fitta komo selli ko hulani kadi sa hullo a toppatako jawdi a wondaka wutte Dubaï wona wutte gueɗo 5e wona paɗe weeɓa wona paɗe coquette wona paɗe kaket goƴƴataɗa ko hoorema yetto Allah julde ari welto hen mo sa jala beltina bande yen e joom galle ma e ɓiɓɓe ma e yumma e tane mo mbawɗa fof bandira nanna weltare ɓernde julɓe Allah weltonoma bandiraɓe sehilaɓe Allah yi hay goto jalkide goɗɗo o bandiraɓe julɓe e nam ceerno Ousmane haaldu sesa يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم onon worɓe hoto jalkir gorko ɗum ani kala ko jalkirɗa julɗo hadema mayde ma hefti ceerno Ousmane rewɓe noon wala nisa min nisa عسى أن يكن خيرا منهن an banam debbo am ma sœur ma nièce hoto ridicule julɗo debbo no mani kala ko hebti sehil ma debbo ko wawi wonde fof jalkitɗamo Allah rokka mo afiya ko jalkitɗamo ko heftoma hadema mayde so heftakima ma hefte mo ganduɗa hefto mo ganduɗa a yiiɗa hefta ɗum wona miñe wona mawne wona denɗe ganduɗa kersira ɗum hoto jalkita juɗɗo koya hadema mayde bandiraɓe sehilaɓe
ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإمام هور ندر ندو إند غندا نمو جاني إند جلكد إند كريتيكي إند ريديكيلي أها الله يدا دوم متوباني نون أموني تونجو بندرا بسيلا تلسون هكو رفتين يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم cikkeji kewɗi ɗi min kay cikkannomi nde jimam omi darini omo jippe taxi gandumi noon miijimi cikkimi cikkirimi ha ɓoyi mbimi ndeka ko cikkunomi ko ko gonga ndeka ko cikkunoɗa ko ko bakka aɗa sikkata e julɓe ko yoɗani a yiɗa yimɓe cikkay ma ko yoɗani horo sikku e julɓe ko yoɗani ko noon way ɓerde ma muusa taw ka cikkowo min kay cikkannomi o witti ɗo ndiyam gandum ko liggiɗomi o witti omo rondi pan gandum ko liggiɗomi o witti ɗo omo jogui gawƴal mbimi ko min o yiɗi fiide o witti omo jogui sawru ndeke ko gañam o witti on ɓondi mbasan o woni koye setnorade ndeysan ɓerde ma muusa tan ndeysan ñallatano tampude ndeysan eynan heɗo ko Allah wi ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا هور اسبيون ادو نيوكينو ادو هدو ko yimbe kal etta telephone neddo ƴeewa message makko mbefda galeden jongoda ƴeewa wañ mabbe ƴeewa sambre accoucher makko ƴeewa caali mabbe dum fu horo waddum sa yurne may galle neddo o weddima ma lañal yitere ma yuli a yebetaake dum bandirabe sehilal aha a dokkili a yebeta an yunge galle janano horo espion horo rew awraji yimbe curta yimbe Allah surtout ma haysko hakkunde galle ma bandirabe sel cesma ñore non ene moƴƴi hayso ko kalme makko ko gonga de wallahi hayso kalda ko gonga a ñaami tew makko ñoore sangara fijirde riba fo koy bakkaruji e mbilew dum fo koy bakkaruji mawdi teji darnge o ƴetta baraji ma so baraji ma ngasi bakkaruji ma mbatte mabbe beddeda e jeygol wala hawla wala quwwata illa billah ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم أديدي ياب بوميد اسكو مسنغ لك ياب نيت بوميد كي جواتي كي خساتي كي خيباتي dafa melni mu ngi lek yap nit ku dee donc bul jew fo riba sangara lepp ben la donc ki nga togn ki bo mo ci yom qiyam de jël sa tiyaba bu jexé ñu jël bakaram tek sa kaw ñu sal safara nga ñak adina ak l'akhirah wala hawla wala quwwata illa billah يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ndeysaan yimɓe ɓe oɗo ngata ɓurɗo wona joom mbasan o wona joom jawdi ndi wona joom salam o yimɓe ɓe fof ɓuri hen ko ɓurɗo hulde Allah saɗa yooɓi kartal kulal Allah an ma nata aljanna welinanore yaɗoɓe gartani subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun juulemo woori walhamdulillahi rabbil alamin